money for, I want the unknown. Madawayani, music I'm gonna jarani, bingalam, miani no fe, halam kuke, halam motonma, me benende, me padma, bene kalma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya karma. Wow, inshallah. Okay, jërëjëf. Gogo, téléphone ma wade mu sonal na xema ko jënd ma am addam do ko di lañ bo di sonal xamuno di kam certain monsieur on vite que do wi Cerno Sagna o wi vite Cerno Sagna homo ko wi ma Cerno Sagna o wi on ganandiri ça fait 20 ans boyi Binta, tu commences à exagérer. Pourquoi tu décroches mon téléphone? Gogo pourtant mi daan wat décrocher de téléphone o son do boyi na sona rek bi mi yom wat décrocher mi addan Vieille cloche. Ande anane aka. Hay barus téléphone sonat do jettata. Hay babma wi mami. An ka sobdo an. Commune nuluma ay téléphone am. Gogo téléphone o boy son de jippi Tais-toi. En cas bondo nedi. Allez, que suduma. What dindira Sagna. Mimi kuno Sagna mai. Bone. Ndeka Sagna no wori. Je lui dois 3 millions. Et au galle no jibondiri ni. Sagna kadi ari. Yani duwan. Bone arti. Hamna mi wadata. Alhamdulillah. Numéro téléphone ko Allah dimba la ay way Allah ko goto kalam gumay da Allah ko goto ndare
ko ngarmi ko dippi ngarmi muusina mais instant yi alhamdulillahi rabbil alamin liggéey nenam ari wolte sa jogimo nene moƴƴo kala ko liggi ko ɗum ƴettata min nak ko nenam liggi nene alhamdulillahi rabbil alamin mi weltima ko moƴƴi mi jooɗo ni rek Allah neldami o ceerno ni numéro téléphone ko ganduɗa ko min mbeɗa woni cukle non non Allah wona neɗɗo ko gongo même pas ɓooyani mi fuɗɗi noon dañdamal mais han ɓurmi weltade han ɓurmi weltade han Allah ɓuri kam notade aɗa wiyami hannde wawa yaade holle mi kami haalim grande sœur am ko arata hol grande sœur ana jeeyi grande sœur an wona ko an e yumma tan e petite sœur ma gonɗo o grande sœur a meeɗa haalnimi haala grande sœur mo ko woni grande sœur am mbiyatmami machallah o woni bintu waaw machallah a yima de min kam neɗɗo moƴƴo ne feewi kay guila o ari Baru? Mbaɗa Ça va? mawɗum Jam tan? jam tan jinnomi wiidema yewtude e babam kanko ni wi wonde mi yewtude ma aussi voilà on namdinoma kam holko woni décision am ko fayte e jagol am Maroc e fof finalement mi nani ko haali komi jaɓi ɗum donc mi ƴetti décision yaade mi yewtude e makko o wi aussi o ken avis makko aussi kanko no weltima hen o wi aussi yomi haalane ko donc ɗum ngaran haalandem Super. Mi weltike ko ɗum tan mi yiɗi galle on
mi golli ɗo golle ɗe anndanɗa hoorema si on wakkilike seeɗa tum on yiyay ɗum sabuno min ala komi dajani e ɗe galle miɗo wakkilani baaba mon onon kadi koyon wakkilo surtout an heɓa fulla heɓa fayda anda ko naɓuma wata naato e koye laawol ma ala kippu laawol ma janga jande ma ala yaha ara ala fijindaaru ala caatani anani ko ɗum tan jinoma haalandem jaram baru o mo seytinani lan ha joni mo seytinani lan ha joni mi anda ko woni de toute façon je suis ta mère hay nafoore cikkuɗa tan ko wonɓe ñaama yarani yawde ɗum boisson ji ɗo tan soofi kam sar mawɗo ɗo ko woni hesi kala jippinɗa kam jom dow pawɗa kam ɗo donc ko woni woni yeeso ni aɗa haɓɓa yeeso ni henno ko woni yorono dow komi faala yewtude ko mi faala ko nana ɗum joni noon woni to gonɗa innu kam ko woni kadi ko ɗum ɗumama hay ko woni kadi fof gooto naane gila hanki ha joni nde falma ide yewten gila hanki miɗo noddama mi heɓanima wonɗa e hirande han kam jaltinol mbimami noon min noon mi wona e jaam ko woni kadi mi wonno ko dow mi acci portable am ley jippi Binta haalni kam ceerno Seydou Sagna noddi kam ceerno Seydou Sagna hoggonɗo ceerno Seydou Sagna ceerno Seydou Sagna ko ceernojo wonɗo Kolda joni noon ceerno Seydou Sagna noddimi ko wima won cankiɗo walla min kay mi nodditani ɗum Binta yandi ko soɓuɗo kañum waɗi décroché ceerno Seydou Sagna a yejjiti nde ɗum inde ille miɗi nandede de kañum waɗanno kam ñagunde torande Allah fewne ko famille yoro on yiɗano dewgal ngal waɗi joni 20 ans rappelle-toi hari ko cewgel ni min mi sikkuno sax wuurani 20 ans après woko yomi noddu ɗum ñagude nen ko 5 millions waɗirno ɗum mi tottino ɗum 2 millions 500 kono ɗum fof wona haala kan min mi falaka yaade toon mi yahan toon hande mi yahan toon janggo hay noddugol ɗum sax mi wawata ala wona ɗum de min wonko majjiri kam de mbiɗa ceerno Seydou Sagna noddima o heɓanima ko Bintou heeɗi kadi an o meeɗi ñaganademo poɗɗa tottudemo 2 millions 3 millions mi heddori ɗum
an holko ñaagotonoɗa ceernajo haa ko foti a totta ɗum million ŋaji poɗɗi noon taw min mittinani an a hejjiti ko yoro ƴettayno kam mariage amen hari fami makko hay goto yiɗano kañum waɗanno kam torare Allah o ñaganir kam fami on fof bruit wodunoɗo on a hejjiti ɗum Aissata min de kam ko min faayi kono mi wiya noon de joni wona wi ko ya nodduma ko hamma nodduma ha ganda ko noddirtuma guila nden ha joni on nanodirani ha hikko nodduma o wima ya noddinma noddittama min mi sikkuno maayi kono maayo no guuri hay ko cewku hikkum fotnowo leggal bale ɗum fof takani yawde mayde de min miijitinoma de eyyi joni a noddatama ha ganda ko noddirtuma ɓiya nodditirma noddirtama ko binto heeɓi anda hoɓe kaldi ko kulata noddirdema an mar ko jaame ma min mi suusani mo noddu min de kam inaji miɗo andi mom haalnade Binta hay ndiga kono min dal ɓandu an woni jaɓani komi hulɗo ni jiko yimɓe ganda han ça fait plus de 20 ans on nanodirani an kam mboɗa andi natti jogani numéro makko sowona ko nodditi ko ala numéro makko wona gonga an a anda holno waɗi o heeɓi numéro ma o nodduma sa nani haalam noddinmo ɗum ɓuurema saabu on ka haalnani kam kono noddinmo tan ha ganda ko noddirtuma mbiyamma yagade Allah ya million ŋaji 5 on ka haalnani hemde kono Allah ko moƴƴi mi noddat ɗum joni min de sinno ko sagam noddama saabu kam mbaɗa ni hen wonko woni hen de baɗiraɓe golle less tan seese mbasawa artude doole par ce que omo jiimi ko ƴoƴƴo ha ɓurti ko woni hakkude mon dal ka haalnan kam on woni hakkude amen min e Oumou no jogoto lumude fam talki waɗe less dadduɗam Oumou yuppi ayoji Oumou façon bonande fof nde miijiɗa Oumou waɗi kam ɗum e oɗo galle
sofde ni somi tuppunoyi hay goto ƴeewata kam haydara mi nimsaade hen sabu tuppungal ko ñantungal pulaar oɗo wiyete ko Jariyatu Sall selli jam tan mawɗum tranquille alhamdulillah barika ko woni ino mi yewrandema seeɗa yawna mi ala temps a yiyam nanani jama nan noddine komi juuloyo ok d' accord ko woni mbimi mi miccimi ko kalɗa ko ko kalmi ko wayno pour jaagonam Maroc ngol jokkoye ala jangde ɗum kay ala miijade wasde miijade ko mbimami hen ko ko noon fotirimi a décidet tan mi jaɓi mi décidi mi jaɓi ko kalɗa ko micci men feewi si mi jaɓi kadi ko kalɗa ko ene woodi mi fotani wonde ɗo wiide mboɗo régle situation galle tawi ɗum wona rôle am et puis wona min foti ɗon hedde ko mbiɗani pomi toppirade ko avenir am mino pewni no gurdam am mais mi sikki hay maturité am yettahi ɗon wiide ne gère galle sinon tan ko hono ɗum ɗo jibinata quoi mbaɗami hen koko fotani wadde donc mi ñaguima hen yafuya no fewi aussi mais quand même mi jaɓi ko kalɗa ko aussi mi yahat mi jokkoya jangde nde no mbirrani c'est bien a jetti bonne décision et mboɗo encouragement hen le fait que jetta bonne décision ɓuuri de ko jodata ɗo henna ko avenir ma tu le ko mbiyatmi ko tan cukalel ko jangde e needi surtout gorko sa janggani ala needi tan moƴƴani e ma donc jangde noon ina moƴƴi e kadi jangde gasata somi muyma mami gére ko heddi ko janggo inchallahu rabbi bérésérément biye ma par ce que oyo biye kam boni donc voilà il faut que cotten kadi biye goɗɗo e prépare toi par ce que mi woppata ha mbawa janggo ou bien mbafta janggo quoi mi juuloy to ni mi prépare toi yewtoyide hen e yumma min mboɗo mi yaha jama ko heddi ko ala caɗele anen de yewtude hen e yumma noon kala ko wima hen ko fof ko noon d' accord amin jewtid a jarama vraiment Oumou noon jahangal makko e gartagal makko e galle o ina heewi te ina jaknimi no feewi no feewi no feewi je me dis parfois est ce que ko jaam tan addimo ɗo ma walla est ce que addimo ɗo tan ko ƴeewde Aissata sabu ɗum ko ara ko ɗo e galle o ina heewi trop à un moment donné min je me dis est ce que réellement ko ƴeewde Aissata tan addata mo ɗo e galle o est ce que elle n'est pas venue pour nous provoquer et dans tout ça absa tan kulmi hen kadi gueɗe dañde réaction goɗɗo par rapport e grand ngal Oumou e nder galle o kono noon mi ƴeewi mi ƴewtinima ɗum ɗo fof ko min fawi ɗum hooram sabu ɗum on jamma mo ari e suudam o somi salanimomo ko yinno ko hande ɗum fof tawataka men gonga noon mi waɗi utiliser tous mes forces tous mes moyens pour yaltindemo galle o kono mi ronki feere fof mi waɗi ko mbawnomi pour yaltindemo galle o vraiment mi ronki mais Adama est ce que wona an fawi ɗum hoorema c'est vrai min o fawi ɗum hooram kono noon kala ko ɗum wawi wonde inchallahu rabbi momi lijjit ɗum
to mi no hande hakille jiba dan yila mi ya dum wa wande do ala sehila la